بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله. caggal nde jettuɗen Allah ene laaɗo muɗum e sallallahu alayhi wa sallam julɗen e Allah tabaraka wa taala mana julɗen ene laaɗo jettuɗen Allah tabaraka wa taala eɗen calmina dendangal yeeɓoɓe nde Jamil TV e nder leydi yo bowal leydi eɗen calmina kadi jinnaɗo meɗen Alhaji Ahmadou Dia e dendangal ɓesgu makko wongu ɗon ɗo Sangal Kam. Miɗen calmina directeur Jamil TV Oustaz Salif Dia e dendangal bandiraɓe yeɓoɓe Jamil TV. Caggal ɗum en garti e émission meɗen mo gandanɗa hoorema sek alkames eɗen mbaɗambo en garti e makko eɗen gaccirno e wallu njuulu ko ha joni ko e ɗum kontinte. Njuulu ko hunde nde ganduɗa hoorema ko dañde solo sabu ibadatuji ɗi fof Allah tabaraka wa taala o tottiriɗi ko e leydi wala kulli hal njuulu o tottiri ɗum ko fawqa samawati sab ko dow asamanuji jiɗi. ɗum taki woni waɗi muhimma no feewi ha julɗo so acci ɗum tan walla neɗɗo so acci ɗum tan o yalti e dinel islam. ɗum taki noon mbiɗen wondeno neɗɗo yo hiɓido e njuulum gila e jangde muɗum ha e nangude koppi ha e sujjude tinde muɗum e leydi fof yo hiɓido wal qiyamu wal qu'udu yo e jonde yo e darde. ɗum taki nela sallallahu alaihi wasallam wi fala salata liman la tumanina lahu limanatu lahu fal musalla qa'imun khasi'un bayna yadayhi rabbi. juulowo o wonat kulɗo dariɗo e yeeso Allah tabaraka wa ta'ala. wa kullama kana al insanu rahatan wa farahan. kala nde neɗɗo woni e foftere nde woni e weltare bis salati e njuulu kana imanuhu akmal. masalan juulu imanegal makko wonat ko timmi. ولذلك كانت الصلاة قرة عين النبي صلى الله عليه وسلم. ko ɗum ɗon taki njuulu woni ha joni ko ina ɓuɓɓina yitere nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wa rahata qalbihi na wona foftere ɓernde makko nelaɗo. aqimu salata masalan ñimne julde wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid. nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi ñimne julde ñibne jeese moɗon e dendangal kala hen jama. wa addu salatal jamaati tottire julde dental fil masajidi e jakkaji he. julde dental ya waɗa e jakkaji he sabu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi salatul jamaati afdalu min salatil fazzi bi 27 daraja. nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi julde goto julde e dental ɓuri nogasi jeɗɗi daraja ko ɗum ɓurdi ɗum. ɗum taki o wi qala Allahu ta'ala Allah tabaraka wa ta'ala o wi Qur'an warka'u ma'ar raki'in. nden
tawde o wi warka uma arraki'in duƴƴe woni nange koppi wondude e nangoɓe koppi. ɗum ɗon holliri masalan neɗɗo fota julde kañum tan foti julde fof ko yaadude juldude e dental, julde e mboolo e yimɓe. sabu nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o wino e hadis la salata li jari l masjid illa fi l masjid. mana njuulu ala kodduɗo e jama so wona o juuloyo to jama to. te enen fof eɗen gandi wonde no jama kam ko dental ko ɗum hawrata to. abdullah ibnu mas'udin radiyallahu anhu o wi man sarrahu an yalqa llahu endahu muslim aw man sarrahu an yalqa llahu qadan musliman, kala mbo ina weltina mbo welto janngo o hawra e Allah ombo welti ombo woni julɗo. abdullah ibnu mas'ud wi fali hafiz ala haula'i salawati, yo ren ɗeɗo julɗele, yo renɗe. woni waktuji jowi ɗi yo renɗe. waktuji jowi ɗi noon ko subaka to subar takkusan futuro geeƴe. ɗiɗo waktuji jowi ɗi ngoni parlaɗi e neɗɗo yo renɗi o tottira haqqe majji ha timma. so ɗi timmani masalan o kontetake oɗo ko julɗo. ɗum taki o wi kanko abdullah ibnu mas'ud o wi man sarrahu an yalqa llahu gadan musliman falyuhafiz ala haula'i salawat, yo renɗiɗo ɗeɗo julɗen hayso yinada bihinna. nde o nani noddinandu fof yo wat feere o yaha o notoyo. ɗum taki o wi fa inna allaha sara'a li nabiyikum muhammad sallallahu alayhi wa sallam, allah tabaraka wa taala o sar'ani e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam sunanil huda, sunnaji peewal. wa innahunna min sunanil huda, te kanje noon mana waktuji jowi ɗi julɗele jowi ɗe ko e sunna peewal ɗe jiya ila akhir al hadis. allah tabaraka wa taala o haali e qur'an o wi ya ayuha allazina amanu iza nudiya lissalati min yawmi aljum'a fas'aw ila zikrillah. he onon julɓe, so noddama njuulu, so noddama ñalawma aljuma, fas'aw jehe ila zikrillahi, faade e njuulu, notoye ɗe inde allah nde woni njuulu. wa zarul bay'a, gacce jeygu, zalikum khairun lakum, ko ɗum ɓuri moƴƴude e moɗon so on nani allahu akbar, hayya ala salati, hayya ala alfalahi, gacce kala ko nanguno ɗon fa on e noddandu allah ndu woni njuulu. o wi noon in kuntum ta'lamuna, tawi oɗon gandi. so on mbaɗi ɗum noon ha on pari, fa iza qudiyatis salat, mana so julde nde yi ha pari, fantasiru fil ardi wabtaqu min fadlillah, njuulu haɗata neɗɗo liggo. ɗum taki allah tabaraka wa taala so on tottiri waktuji moɗon ha pari, fantasiru, carondiron e leydi he, ndaroyon ɓural allah, ɓural to allah, masalan fanda hen ko arsige, ko nguroton, ngurnon hon ɓesgu moɗon, ko ɗum. so waɗi tegon hon noon waskurullaha kasiran, ciftoron allah noon, jangtoɗon allah ko heewi. julɗo yo innu allah ko heewi, jangto allah ko heewi. hoko taki allah yamiri en yo en jangtombo ko heewi, la'allakum tuflihuna, ngam oɗon maloyo e jango. kala innowo allah aɗa tottira waktuji allah ɗi, a maloyote jango, a maloyote jango. kure allah tabaraka wa taala wa aqimu salata inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta. allah tabaraka wa taala o wi
wa aqimu salata ñimne njuulu sabu inna salata kanat ala almuminin kitaban mawquta sabu njuulu e julɓe he koko farla e maɓɓe koko dotta waktuji muɗum masalan hande sa juuli no tusuba to waktu yonani no wayno ala tusuba sa juuli subaka to waktu yonani no wayno ala ha joni subaka sa juuli takkusan to waktu yonani no wayno ala ha joni juulu waktu ala takkusan sa juuli futuro hakaza sa juuli geƴe hakaza hunde fof Allah ko dottuɗo ɗum ɗum taki o wi ɗum taki o wi aqimu salata inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta ko ɗum koko dotta waktuji muɗum azimuha nden noon tawde koko dotta waktuji muɗum nela sallallahu alaihi wasallam wi azimuha mawnine njuulu faqad azamaha Allah sabu ko Allah mawnin faqad azamaha Allah mawnine njuulu sabu ko Allah mawni njuulu mawni min fawqi sab'i samawati bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin